Ujuneje fulbe hawri e wuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritania to be dogginiri wankoje holluke mettol beram mabbe dow barongol dum warata ummatore fulbe e leyde Afrika bananta Mali inanta leydi Burkina Faso inanta Nigeria. Justice. Waɗoɓe wankore denni hawri e kombi ofisiru cimajo leydi America wonɗo ha gallure Nouakchott to ɓe noddata wiki ɗum darna rufuki ibban fulɓeji ɓe gi'a ɓe nana e leydi Burkina Faso inanta Mali e Nigeria. Wodi hakkillo ummatore leydi Mauritania waɗi ndeɗɗe wankoje rako ɓe wi'ata. Nani ɗum ko yimɓe waraɓe Burkina e Mali e Nigeria e fof nani Alɗeni kubaruji kewɗi e bidiyoji inate follino ɗum warirta fulɓe e leyɗe Nigeria inanta leydi Burkina Faso. Goɗɗi kubaruji ni e bidiyoji holli no ɗum wariri woɓɓe fulɓe ɓe ɗum tumi in konyanko'en leydi Burkina Faso wari ɓe ha nder leydi Burkina Faso ndin de e wargo fulɓe ngo ɗum tumata soja en Nigeria e diwal Kaduna e waɗuki nonnon e barol fulɓe ha jemmare fina kirsimeti e nder diwal Filato e ma wareji ɗi ɗum warata fulɓe e leyɗe Afrika bananta Nigeria inanta Mali e Burkina Faso kanjum hoɗi ujuneje fulɓe ɓe hen burti yaki kombi ofisiru malla ambassadorjo leydi America e wuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritania gamma dogginki wankoje holluki wambol ɓawo fulɓe gonɓe ha Nigeria e Mali inanta Burkina Faso nonno e nodduki ɗum darna rufuki ibban fulɓe to ɓe jogi leppi kollayɗi wiki ɗum darna rufuki ibban fulɓe e leyɗe Afrika ɗe limtaɗe. Ɗoɓe wankoje ɗenni hutiniri ɗemɗe Arabre e Fulfulde inanta tubankore Faranci gamma wanginki mijoji maɓɓe e dow wiki ɗum darna barol fulɓe e leyɗe Afrika limtaɗe. كتبوا في تركيا العلايات نظم ديارهم الارهابيين هم الارهاب ما عندهم في علاقه كلهم بلدوا عايش في سلام طيح عليهم بدون محاسبه الدين هم اللي سقوط الدول كامل الجوار عن هاي القتل المستهدف في خوفنا اللي يجمعنا معاهم الدين وياسر من شيء متعدد ما عرفوا زي ما تحاسب بالتالي سقوط عن هاي الاجرام اللي متعرضين. Donc je vais reprendre en français. Nous sommes ici en tant que des militants des droits de l'homme et nous dénonçons fermement ce que subissent nos frères Peuls au Burkina, au Mali et au Niger. Et aussi nous dénonçons le silence des autorités, surtout des pays voisins de l'Afrique de l'Ouest, qui ne s'expriment pas, qui ne dénoncent pas les violences contre
fait contre des peuples dans ces pays. On tue des paisibles citoyens, des bébés, des mères d'enfants, et que personne ne parle de cette barbarie. Donc nous dénonçons le silence de toutes les autorités qui ne dénoncent pas la tuerie, le massacre des peuples dans l'Afrique de l'Ouest. Goto nder jagorɓe waɗoɓe wankoje ɗen wangini dalila ngaɗuɗum ɓe ngaɗi wankoje ɗen hande e wuro Nouakchott. Ɗum fof ko notiɓe gandanɗa hoorema e gueɗeji e caɗele fulɓe ko mbarete e Afrique tan no tooñe gandanɗa hoore maɗa jemma e ñalawma tawa hay hunde mbiyani mbaɗani eyyi ɗum ɗo woni gandanɗa hoore maɗa ko dawraga hennene hande fof gandanɗa hoore maɗa e wuuro he yimɓe fof kadi ma ngar hen gandanɗa hoore maɗa 11h c'est bon 11h moƴƴi tan waɗoya ɗum ɗo joni noon kumisto tan ko 11h kumisto ɗo woni gueɗeji ɗi. Ibrahim Iromo Dake, Kode Radio ETB, Abuja, Nigeria. Ko arɓe hen fof ko arɓe notade hen.